allakobi saidu jo kollo dane jo terde dane jo bernde mana doide de allakobi saidu jo kollo dane jo terde dane mon bandirabe teddube musibe yebiyankobe Dakar TV mi calmini mon goto kala inde mum taw kadini wondi yettode mon bismillah mon e kabru joytidi e Dakar 2024 garden kabru jidi e odo o journal mbo Dakar mbo Medina Gounas odo tuma weygo ino wuli jaw kono dum non hadani be ganda kayen ari Dakar o julbe be hadani dum en julede waqtu jidi kono ne kadi hadani be wadde hen gede de ganduda gabbitide dewal Allah gila e jangugol alquranil kono kadi e wirdu jidi hay so tay woni ino wuli e wiide mabbe dum fof hadani be wadde kono be teskima non hikka o ino wuli ha buri rawani kettoden mabbe yogay mabbe jitti hala mabbe ko jibijay da ko wona holni hewno wadde ene tesku yaade men bubi ngarami do da ka heli ko sa kala no wuli non so heewi ko bubde kono gollo lawul da ko wuli himbe fone la kala nguleki mala wade hono dani e funduni heewi nguleki heewi ene wuli mom dum non ko golle Allah kono ko sohla non ko da ka kambo wadi dum yimbe ngare kewal alhamdulillah yimbe baba ni fot wi ala ko mankat wonno yimbe na port il faut wode hen ko manki kono alhamdulillah ko sohla ko da ka kam da ka o wadi dum e nguleki non ndietande fof ni min gari kam mami gato nguli o do nokku kam ni hi wat nguleki woni ko ala ga ko hendu kam hewani ga kono amma nguleki non nguleki kam hikki sinon alhamdulillah rabbil alamin er kital jawtul min hen kebo mana wallede diggi e ko wayno gal sujen e mi pirdaw in hen wadatno kaddi babal mudu sabanel dan do utuji yi gaddo do galas yi gaddo ndiyam ubdam yimbe gon hen e jida kadi nene fa rubinaji wadi rubinaji der dum he Dakar he hikkani ene wuli kono ene wadi kam ene wadi hen Allah ne wadi hen no yimbe be kam yeta tampirde non sabu yama ko Madina buri wulde Dakar yettor ngor ne Allah dum non ko barke Dakar jabe Allah arobe e mi jogi sirruji Allah na wade mabbe hay so tawi a wulama tinata nguleki e wasi am nguleki kam ko yo yimbe teddin tan lotade yarde jara ndiyam ha heewa taw kadi ko ndiyam labdam ko amma ko heddi hay batta lorata do so Allah jabi nguleki lorata do gardo no tigi koy on fannu kedotden ino wuli ha burti kerol ha sabu bima o maya ha buri chapanɗi nayi e tati degré walla ko buri ɗon safroɓe halfinaɓe cellal ɓalli ko ɗum waɗi sababu eɓe mbasiyo yimɓeɓe nde kebbinta jaram ko noonne kadi mbasa wonde e nangue he Hamadou Aly Diallo ɗe balɗe nguleki mawki ina haaɗi ɗanode ɓesgu argu ɗo e Madina Gounas ha tengti toon to Dakar saabi min jeehimin laaroy jogiɓe cellal ɓalli gam kayde ɓe mbaɗata ɓeeto e nder golle ɗeɓe golliɗe ɗe balɗe nayyi jawtude donc depuis le 27 en tout cas ce qu'on a nogas jiɗɗi lewru ndu komin teskiɗo hen woni nguleki ɓurtuki e nder nokku mbo Dakar saabu foof en gandi Dakar kajum ko ɗum événement mbo aduna o foof rendata ɗo e waylo waylo kadi weeyongo ɗum ɗon ne minen ɗum hen teski si tawi woni kadi ko yewtidogol cellal ɓalli mabɓe min ji hen kadi hewɓe ɓe dañi ko ɓe mbiyata ko hypertension e ko fati ko e poussiére kadi ɗum ɗon ne minen ɗum teski te ɗum ɗon ne kadi ina wawi sabode neɗɗo kadi o daña hen caɗele déshydratation e nder ɗum ɗon noon si tawi woni ɓe dañi neɗɗo mo ganduɗa ombo heeɓi tampude ɓe ƴettan bo ɓe naɓa bo e nokku goɗɗo beela nde o wawata heɓtude cellal ɓandu makko effectivement y a des évacuations si nous recevons des patients ici voir que waɗi ɓe ganduɗa kam min ittiɓe min naɓɓiɓe e nokkuji goɗɗi nde wonno minen ɗo dañi centre de santé goto e kala ko waɗɗi e nder on centre de santé ina toon e sabuni hen rek ko ina toonno yimɓe sappo min ɗenno kam min ittiɓe min naɓiɓe e nokkuji goɗɗi ɗi kono kam min testaki hen ko hay sa'a goto ɓe ganduɗa ɓe dañi caɗele no fewi walla sa ɓe ganduɗaɓe mba hospital durant les 4 jours nous y a aucun cas grave tous les cas présentés sont pu géré par les médecins et les infirmières ko noon tigui ne kayi eɓe mbaɗa e rango e ɓen ɓe ganduɗa ko dañɓe e ñaw
attention. Nous exhortons. Comme il m'a été rango, ben ganduda be kampengoni arbe e odaka. Ko waste musbide en nagu. Si midi ke si foti don ko hati subar fa anata ko sanno don yimbe e baawi dodo de gumi sabu dum don so mbadan dum ina be waawi addande cadele e der cellal balli mabbe. Dey woni kadi e be baawi henen waddugol jargol ndiyam kadi dum don ne maadum samor hen. De kadi miden latti e der daka o ko buri ko arta ko do ko yimbe ganduda ko yimbe nayebe wala ndiyam sa ko 3e agent. Ko dum taki non e be poti rentode goddum ko wona dum e poti kadi wadde masque pour porter préjudice au long du Dakar ha si tay woni non neddo wodi ko yawata e bandu mudum jarani ko gamokini arde nde wono safara o ko hay mbudu jomu nanata hen. Effectivement, le traitement est gratuit ici au Dakar, les médicaments sont donnés gratuitement. Donc les moustiquaires aussi sont donnés gratuitement. Donc les évacuations aussi sont données gratuitement. Ngam sifti no tra région Bokolda ina tolno e balde nay. O boni e bendanya ko ina tolno e 40 degré. Dum don non dum woni nguleki ganduda hewbe kam ina dum tampini. Dum sabi non reftode yamirore docteur Rabbe dum ko waddi e kala. Hamadou Ali Jaldo en certani taw waylo teskado hikka e Dakar he koy gingol jere dakande de tawno be ganduda ko kayen goni halfinabe njubudi Dakar o e wallondirdi e commune bo Madina Gounassa badi jungo e fandu ha mbawi egginde de don jere wonno de sara jama Dakar o nawa hankadinam e natirde Dakar o Hamadou Ali Diallo yillino ma den jere kettuden holko yewtide mabbe. O nokko mo jiton ko do tigi marché Dakar Medina Gounass do wonno joni non be egginama se go hirnaange Dakar o kono hadani be jito ko e mabbe no fiwi e den golle de be goni mudum do non alhamdulillah e be jalti ton be ngariga e marché o fof ari tawi minga ga wonno kono ene yaaji kono yimbe kewani alhamdulillah rabbil alamin dingirilal jamangal lewiti a heban no yaruda ton no yidirda tawa bitani atampani ganon marché o ariga min garata miden dara he marché he amin keba hunde alhamdulillah rabbil alamin hikka min buri jogade softende be Allah do de ngal Allah ko be gartini minen do ngal Allah di moji sawona jarte e marché ma di wodi yottere Allah do kam alhamdulillah no min gondino to tan no mujirno to do kala ko non mujiri te kala min halna ma Dakar ko yottere Allah Dakar ko sare mo ganduda ko sare barkini wonga e wiide mabbe non dum fof non hadani e kambe majjundirde e kiliyanoji mabbe di kiliyanobe yeyobe do be mbay wonde fof ko ma kiliyanobe dabitabe ha be jiyabe be ngarato ni hen kiliyanobe be ngarano feewi no feewi parce que ayi min ko samje yanmi kono ko hanki guddini kono guddini ko alhamdulillah kiliyanobe ngari ha heewi minen jogi weltare no feewi minen gandi dum ala cadel ko dum dirtina ko dum walli ko minen yeyobe e clientobe dum walli be arado dabita clientji di ha be jiya on ton be wada dum contact client be amen ko dobe ngoni hikka ko dobe ngoni ko non be ngarta wat sese ha minen fiw ha kambe fo be ganda minen men ngarti do yi ande mabbe ina wodondiri yi ande Moussa Ndiaye go hollitide kan classe makko dañani ko mbita ko courant cadele de min ciwa dañde hen cadele min debi hen dañde cadele seeda mashallah golle de na yubbi marché o ko itta ko fof adda ga hen fof so wawno arde ga do kam na yaaji na foftini kono non na manki sécurité koura kadi non suwa arde ga normal no foti arirde ni be kolliti non ko be totirta ko palasuji di dum do ina debi tipde e mabbe e be mbada e rango non e ben be ganduda kambe kalfina on fannu donen de be gaccita be hakkil nde wonno dole potani nyandi go lewru me kala ko nyaloma teddinira do golle odon nyalom non hawriti ko e lulnde alli ankorde Dakar bo Medina Gounass ben arbe hufde Dakar o ha tenti to bangi kabruji di jandiyankobe holno no be jabori odon nyaloma hame Amadou Ly mbo DSS TV wondude itijan sisse pertes jewtidi ko itijan jallo premier mede do sa woni do ni hen sahaji am majjata hay nyalade de am majjat dumen hen sahaji nyalade kewde en tawi min do e Dakar jawtudi kono a yejji tat ha boy ciftora ndeke hande ko hay premier mai o joni ko hen natata sa woni do yijitat ni
makuma ciftine da wala wala kono no biiruda ni ko non tik enen jayni yankobe non kam su tawi ko Allah en gala fête en gala samedi kadi en gala dimanche kono no fiidiri fof ko non ngawirten bon si wiama fête 1er mai wona hande tun andi journalisme ko metti mo gandanda ino satti par exemple si da jogi si ko korité wala si ko tabaski férié woni fête 1er mai men ala pause ñande wo ñande ko golle ko du woni misiki ko du woni e tiadele e métier o parce que par exemple si ko janginobe maître wala enseignant ji di kambe par exemple be jogi samedi be jogi dimanche be jogi weekend men ala weekend a gollat samedi a gollat dimanche té haysa jogi jour de repos si urgence ali rédaction ma be noddo ma mangara haysa woni par exemple congé si urgence ali rédaction be noddete ayani hande par exemple hande ko 1er mai kono ayi menen ko daka tawi men o waktu do journaliste yi de goddi no wadde fete par exemple Tamba ni men rédaction amendi e be wadi ton journée be fetude donc kono menen meden gol no tigi en jottima e natal men handi e ko yuti kabruji di handi ngartene ko yuti a wuro teddungo Madina Gounassa sinciango gila hitande ujunere temedde jenay e chapantati e jegom sincidum ko jiada lo kono saxiraji din Cheikh El Hadj Mohamed Said Ba alors ngodon wuro sincididum ko gam walidi dinawo e sunnawo hayti janiyo da ha musaba sifinatal gal Madina Gounass ngo wuro fergo tewete ko e tundu bonkonto falde wilingra diwan bokolda ine bili hakunde mago e Tamba kiloji chapandi jetati ngakudi ngo sincha ko nyere no gasi jidid lewru fevrier hitar u nyere temede jenay chapantati jeegom sompingo ko on jiyado Allah teddudo ciyam al hajji Mohamed Said Ba radiyallahu ta'ala anhu baddu ngunam mum fuf e gollande dine o wonani sababu sinchede ngo wuro so wona ngam labbinde on dine kame gullude sunno on hani e gol lawol tijaniya sababu godangal Madina ko e gon fergo cierno imade fouta fewde Madina al hajji Ali Cham to on jiyado Allah teddudo cierno makko al hajji Ali Cham ko ciagal birnogol on jiyado Allah len go wuro dine sompa sadiji pawide deftere Allah de lelna o ewni julbe noti imade jokli di kala do Allah o do wi go wuro fergo e sifano o yidiri ni ha hitayu jinere temede jenay e chapande jetati de o foftu yi lomtimo ko khalifa makko o kono cierno al hajji Ahmadou Tidiane Ba jokkure den golle ha jettido hande Madina ina somi lede limtinde de limore mum en tolni e sappo e jeddati ina hen ko mawde no feewi legal fof ina wadi jama e duye alquranil karim limtinde kam e pular Madina hande ko wuro mongo e der leedi Senegal ina fina e mago ko buri temadere ujunere fitandu ko commune hango huufi chapantati tati wuro kaado juma moka ka afa ko hitan ujunere temedde jenay chapandi neego te ko hudo e bakere wonno di mbaagi di jeten hande ka hibidum ko hitan ujunere temedde jenay chapandi jeedidi ko der makka jiyado Allah o ciyano al hajji Mohamed Said Ba radiyallahu ta'ala anhu leli ina leli e makka kadi ciyano Abdul Aziz Ba yewili Allah woni makko kono kala gure makko de o sinci galle ciyano wonata ko hirnaagi jamaaka doone ko non galle khalifa o nani hucciti e juma mawka ka ina jiya e batte tiskinde wurongo kido likki ciekewi latino ki jaatigi do ciyano en gadi jipade hande ki tawite ko legal day batu e der wurongo nokku o fewnama e ballal biddo wurongo El Hadj Abdoulaye Wallé Ndiaye o do galle jaynirdo Daka Media don jitata Daka FM e Daka TV sompa ko hitani dinaji de sappo e jeegom e gardugol El Hadj Abou Ndiaye tay koy ballal El Hadj Abdoulaye Wallé Ndiaye jokkudo e duisidi o galle hande o on gorkaajo jungu makko ina mantini e jilitaare wurongo tiafirde ndiyam kura ina tawedo haysi tawi cialele cierata e fenji e kala saha ina sembi e maggo demgal pulargal sabu ko kangal haalete e maggo timmi ete jaldi kala ko wonno fandare jiyada lo kono ciero al hajji Mohamed Seydou Ba e go wuro fergo yaro hande e duubi chapandi jetati e jeegom no tigi da ha musaba ko natalma uddi hello kabruji men in hauri e tongode men naybiri e dido kabruji kono non in hauri e nyalawma joybiju daka bo 2024 en jetti dendangal
warno be jungu mum ha kaburuji di njubbi ton to rizi ina tawe ton Tidiane Ly ondude Oumar Touré et Lamine Sy to realisation ko Aladji Bayel Mbaye ondude e Baba Galle ba bandirabe teddube admene kaburuji ko jango so hawri welede Allah Allah jara mon jara jo kollo dane jo terde dane jo bernde mana doide de Allah ko bi saidu jo kollo